Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takkosaana yoni to Jaabi Jala Saare, ko on wattu yoni hato Fasu Debe Gaawi Nande to Sewnde Mabuɓe Foose Karte, ko on wattu yoni hato Zobella Gurel Hayre Sabu Allah, to Hammadi Umar, kono noon ko ɗin wattuji yoni hato Ñooro Mongo, hato haalirde Pinal Ñooro, kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. E kikiɗande o fuɗɗorɗen ko toon to leydi Mauritanie, haalen kay o on ɗon Coupe d'Afrique des Nations, taw ko sukaaɓe yaareteeɓe duuɓi 20 caggal kay nde on ɗon saison timmi kay yuɓɓineede, taw ko e laawol 22ɓiwol toon to dowlaaji Afrika, toon to leydi Mali. Ma en haal kay ko faati e on ɗon tournoi Zimbo Zimbo toon to Nioro du Sahel, potite mum no jokki yuɓɓineede, yaten heen ko Ceerno Souleymani Mariko, kanko tigi artanta e ɗen ɗon potite hannde toon to leydi Mali. Caggal kay première division mbo leydi Mali, potite ñalngu tataɓi jokkino e kikiɗe cankin e kikiɗen noon ko potite ñalngu nayaɓijo fada toon to leydi Mali. To dowlaaji Europe ma haa toon to Serie A mbo leydi Italie ñalngu 26ɓijo, to La Ligue Santander mbo leydi Espagne ñalngu 26ɓijo hettoɗen ko Amadou Ba ɗi hoodere Pulaar. To Bundesliga mbo leydi Allemagne ñalngu 24ɓijo, toon to Premier League mbo leydi Angleterre ma en haal ko faati e ñalngu 27ɓijo. Musidɓe tedduɓe, wata goɗɗe jooni njaaynoɗen. Jam ñalle mon hettiyankooɓe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, ñalawma ko dewa hoore bir 7 lewru mboy hitaande 2021. Kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, en mbirɗen en ngardindi kabaruuji. Fuɗɗorɗen ko toon to leydi Mauritanie, haalen kay ko faati e Coupe d'Afrique des Nations, taw ko sukaaɓe yaareteeɓe duuɓi 21 wonnooɗo yuɓɓine toon to leydi Mauritanie, kikiɗankin kay gasi haa laaɓi. Caggal kay e kikiɗe cankinde on ɗon troisième place yuɓɓina, taw noon ko hakkunde kay leydi Gambie kañum tigi huccondirno e leydi Tunisie. Ngal ɗon potal noon ko leydi Gambie kañum tigi yaadi kay e on ɗon troisième place. Ɗum noon ko caggal tan nde ngal ɗon potital kay fetti fodde 120 hojom, hay gooto foolan goɗɗo. Ko nden tigi ɓe yehi toon to Faw Fetta, to Faw Fetta to noon ko leydi Gambie kañum tigi fooli kay ɓen ɗon wiyeteeɓe leydi Tunisie, taw noon ko balluuji 4 wondude e balluuji 2. Haa hannde noon koye ngel ɗon kawgel heddoɗen final mawɗo, koye kikiɗankin yuɓɓina toon to stade olympique mbo Nouakchott. Kono noon e kikiɗankin ko ɓen ɗon kay wiyeteeɓe leydi Ghana kañum tigi yaadi e on ɗon final mawɗo, caggal kay nde ɓe fawi kay e dow leydi Ouganda balluuji 2 wondude e ndiga. E kikiɗe hanki noon ɗum ɗon kay gasi haa laaɓi kay ko faati e Coupe d'Afrique des Nations, taw ko sukaaɓe yaareteeɓe duuɓi 20 yuɓɓintene toon to leydi Mauritanie. So en immiima toon to leydi Mauritanie, en mbirɗen e ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Faaɗen ko toon to leydi Mali, to leydi Mali noon yaten ko toon to Nioro du Sahel, haalen kay ko faati e tournoi de Zimbo Zimbo. Ɗen ɗon potite dutal no jokki yuɓɓineede, yaten heen ko Ceerno Souleymani Mariko, kanko tigi waɗanten lefol kay ɗen ɗon potite no woni e yaarude kay toon to tournoi Zimbo Zimbo. Ceerno Souleymani Mariko, jam ñalle ma. Yawur Cella Oumar Dembel Diallo, min calmini denndaangal ɓiɓɓe juulɓe jokkooɓe ndam e heɗiyankooɓe, hettiyankooɓe. Ngonɗen hannde ko le 7, troisième mois 2021. Match meɗen hello ɗimmo ngo ɓamtata hannde, inchallah. Hakkunde Samba Gore e Kaman Nappe, hakkunde Kaman Nappe e Samba Gore. Oumar Dembel Diallo, min calminiima, eɗen ngondi ɗo e hooreejo meɗen Alhaji Yaya Diallo. Eɗen ngondi e Maaji Sy, gorko mo Fulonkita, balle mo Allah walli, mo Allah walli jakata. Janngo noon, Oumar Dembel Diallo, eɗen cabbi macce bel hakkunde Gajaba Kaaƴel e Gimbanna. Macce padaaɗe, pattaaɗe e Ñooro fof jooɗi fadi. Kadi denndaangal ɓiɓɓe Ñoorankooɓe wonɓe Ñooro e saraaji mum ene patti ɗe macce hakkunde Gimbanna e Gajaba Kaaƴel. Gajaba Kaaƴel woni njaatigeeɓe. Gajaba Kaaƴel kadi bismi Ñooro fof e nder wuro muɗum. Kono noon, e défaite bonnata njaatigeegal, défaite hatta njaatigal, njaatigi foɓɓude ko muñal, fijirde e jaleeɗe, kawral, jiɗal, jiɗondiral, ngannden hol ko renndinen, renndinen ko ɓamtude diiwaan o, renndinen ko yiɗde kadi naatden damal gootal, njaltiren damal gootal, ɗum woni ko waɗi en ɗo. Denndaangal gure Ñooro, funnaange, hirnaange, Sahal, Ɓaleeri, wonɓe wuro, wonɓe ladde, Galo, Baasto, Ceerno, Almuudo, jontaaɗo, hey kadi hay mo yontaaka. Kala ko mbaawɗaa wonde a tanki wone e pappiyeeji ma, ko ɓii Ñooranke aɗa nodda, yo ar njanta e ɓiɓɓe Ñoorankooɓe. Sabi ko noon Allah waɗi en diiwaan gooto, Allah waɗi en kadi e leydi ngootiri, Allah waɗi en kadi koye ken ɗemngal gootal, tawi yiɗi mbiya. Wadde mbaawen fijjude, mbaawen jaldude, Mbaawen kadi anndude holko nafata en. Nafata en ko kawral. Nafata en ko jaggondiral. Nafata en ko jiɗondiral. Nafata en kadi ko gooto e meɗen fof annda ko e banndum fijjata. Gooto e meɗen fof annda ko e galle mum fijjata. Gooto e meɗen fof annda ko e hoore mum fijjata. Oumar Dembel Diallo, Gadiaba Kaƴel 2021, Weltare TV, yo wuur fedde heblo sukaaɓe Afrique, yo Allah ɓamtu fedde heblo sukaaɓe Afrique, yo Allah addu aalɗuɓe e fedde heblo sukaaɓe Afrique, yo Allah addu yiɗɓe e fedde heblo sukaaɓe Afrique. Oumar Dembel Diallo, a jaaraama no feewi, yo Allah jogo en. A jaaraama Ceerno Souleymani Mariko ndi Barodi Leñol. Allah jaaraama, jaaraama. Hannde toon to leydi Mali heddoɗen haalen kay ko faati e première division mbo leydi Mali, ñalngu tataɓijo potiti mum jokkina kiikiɗe cankin hakkunde kay CS Dogo Wolo Fila kañum tigi jaɓino US mbo Kita. Ngal ɗon potal ne kay kiikiɗe cankin ko US mbo Kita kañum tigi fooli CS Dogo Wolo Fila hay dingiral mum baluuji ɗiɗi wondude ndiga. AS Police kañum tigi yano njilu kay haa toon to Case Sévaré, kono noon ngal ɗon potal ne kay e kiikiɗe hecca hankin toon to leydi Mali ko 2 e 2 woni ko ngal gayniri. LC mbo Bamako kañum tigi huccondirno e ɓen ɗon wiyeteeɓe AS Douane mbo Sigasso, kono noon ngal ɗon potal ko ndiga e ndiga woni ko ngal gayniri e kiikiɗe canki noon. Uddunoɗen ɗon potiti ko hakkunde kay Real mbo Bamako kañum tigi jaɓino Stade Malien. Ngal ɗon potal ne kay ko Real mbo Bamako kañum tigi fooli Stade Malien baluuji 2 wondude baliyel gootel toon to leydi Mali. Heddoɗen noon ñalngu nayaɓijo koye kiikiɗande ɗen ɗon potite oɗo saanga kay ɗe fuɗɗaama yuɓɓineede, en siwa noon heɓde kay njeñcudi ɗen ɗon potite hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe AS mbo Douane walla kay wiyen AS Douane mbo Sigasso kañum tigi jaɓi US mbo Buguni. AS Police huccondiri koye CS Dogo Wolo Fila ko Bamako kañum tigi jaɓi Eiffage de Bamako. Stade Malien jaɓi ko Case Sévaré, kono noon ne kay US mbo Kita kañum tigi jaɓi Asom. LC mbo Bamako kañum tigi jaɓi Real mbo Bamako. Ɗen ɗon potiti kala e oɗo saanga kay ɗe doga toon to leydi Mali. En siwa noon heɓde kay njeñcudi majji, ma en artu e majji taw koye kabaruuji meɗen faaɗi toon to première division mbo leydi Mali ko faati kay e ñalngu nayaɓijo. Sen nimima toon to leydi Mali, no mbirɗen, ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar. Heddoɗen ko toon to dowlaaji Afrique, haalen kay ko faati Ligue des Champions africaine taw koye ñalngu tataɓijo. Ɗen ɗon potite kiikiɗe cankinɗe jokkino yuɓɓinede hakkunde kay Espérance mbo dowle Tunisie kañum tigi jaɓɓino Zamalek mbo dowle Égypte. Ngal ɗon potal noon ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Espérance mbo Tunisie kañum tigi fooli kay Zamalek mbo Égypte baluuji 3 wondude baliyel gootel e kiikiɗe canki noon. Ɗen ɗon poti jokkin toon to dingiral Lajor ngal Thiès hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe kay FC Teungueth FC kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteeɓe MC mbo Algérie. Kono noon ngal ɗon potal ko MC mbo Algérie kañum tigi fooli kay Teungueth FC haa toon to dingiral Lajor ngal Thiès. Kono noon ko balluyel gootel wondude ndiga ɗum tigi woni kay ko ɓe fooli Teungueth FC. Wadde kay on faami toon to Ligue des Champions africaine ɓen ɗon wiyeteeɓe Teungueth FC ɓe waawi kay yaltude haa laaɓi caggal kay ɓe foolaama toon laabi ɗiɗi, ɓe ɗekkidaama kay laawol gootol toon to Ligue des Champions de africaine. Toon to Ligue des Champions africaine kiikiɗe canki uddi en ɗon poti kay ko hakkunde kay Wydad mbo Casablanca kañum tigi jaɓɓino Real mbo Guinée Conakry. Ngal ɗon potal ne kay ko Wydad mbo Casablanca kañum tigi fooli Real mbo Guinée Conakry baluuji 2 wondude e ndiga. Sen immima toon to dowlaaji Afrique haa laaɓi, ene mbirɗen e ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Faaɗen ko toon to Serie A mbo leydi Italie, ñalngu 28ijo walla kay wiyen ñalngu 26ijo. Ɗen ɗon potiti koye kiikiɗe cankin walla kay yaafoɗon ñalngu 26ijo toon to Serie A mbo leydi Italie koye kiikiɗe hankin. Ɗen ɗon potiti ɗe fuɗɗa yuɓɓinede hakkunde La Spezia kañum tigi jaɓɓino Benevento. Ngal ɗon potal ko 1 e 1. Udinese kañum tigi fawi e dow Sassuolo baluuji 2 wondude e ndiga. Toon to Allianz Torino e kiikiɗe hanki uddunoɗen ɗon poti ko hakkunde kay Juventus mbo Cristiano Ronaldo kañum tigi jaɓɓino kay Lazio mbo Rome. Ngal ɗon potal noon no jeyano kay e potital ɓurnongal fadeede e ñalngu 26 toon to Serie A mbo leydi Italie. Kono noon ko Juve kañum tigi waɗi kay no wowi waɗde caggal kay nde ɓe fawi e dow Lazio mbo Rome baluuji 3 wondude e baliyel gootel. Haa nde toon to Serie A mbo leydi Italie heddoɗen ñalngu 26ijo potiti mum jokkin toon to Grand Stade Olympique mbo Rome hakkunde kay AS mbo Roma kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Genova. Ngal ɗon potal ne kay oɗo saanga ngal timmi yuɓɓine, kono noon ko AS Roma kañum tigi fooli Genova baliyel gootel wondude ndiga. Crotone kañum tigi jaɓɓino FC mbo Torino. Ngal ɗon potal ne kay ko Crotone kañum tigi waɗi potital faydingal caggal kay nde ɓe fooli FC Torino baluuji 4 wondude e baluuji 2. Toon to Serie A mbo leydi Italie ɗen ɗon potiti jokkina hakkunde kay Fiorentina kañum tigi jaɓɓino kay Parma. Ngal ɗon potal ne kay ko 3 e 3. Elias mbo Verona kañum tigi jaɓɓino kay AS Milan. Kono noon ngal ɗon potal ko AS Milan mbo Zlatan Ibrahimovic kañum tigi waɗi kay potital faydingal caggal kay nde ɓe fawi e dow Elias mbo Verona baluuji 2 wondude ndiga. E toon to Serie A mbo leydi Italie heddoɗen ɗen ɗon potiti ma ɗe jokku kay saanga wattu 18 ɗi fawana e hojom. Wadde kay on faami ko ɗo tan e hojomaji 8 maɗe jokku toon to leydi Italie hakkude kay Sampdoria kañum tigi jaɓɓoto Cagliari so noon ha wattuji 20 fayi hojomaji 45 toon to dingira Diego Armando Maradona ngal Napoli ko hakkude Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigi jaɓɓoto kay Bologna ngal ɗon potano kangal tigi udata potite yuɓɓintede kikiɗande toon to Serie A mbo leydi Italie. So tawi noon ko potital uddowal kay ñalngu 26 ɓiƴa laaɓa koye kiki janggo sanga kay wattuji 20 fawɗi hojomaji 45 toon to dingira San Siro ko hakkude kay Inter mbo Milan kañum tigi jaɓɓoto Atalanta mbo Bergamo. Wadde kay on faami toon to Serie A mbo leydi Italie ñalngu 26 ɓiƴi udda ɗum kay ko derby Lombardia caggal kay ko Inter mbo Milan kañum tigi jaɓɓoto kay Atalanta Bergamo toon to leydi Italie. Sen yimima toon to leydi Italie no mbirɗen e gardi ndi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pular faden ko toon to leydi Espagne haalen kay ko fati La Ligue Santander mbo leydi Espagne ñalngu 26 ɓiƴi ɗen ɗon potini kay hiɗi jokki yuɓinede e on ɗon kippu wiyete FC Barcelone koye kikiɗe hannde kala walla kay wiyen koye on ɗon kippu wiyete FC Barcelone koye ñalawma hannde kay wonno ñalawma sumgoji maɓɓe ko fati kay e darde ardotoɗo on ɗon kippu yaten hen ko Amadou Badi hoodere Pular kanko tigi waɗanta en cimtol gorko mbo Sirama Diallo ɓoy jaam ñalema. Yawur jam ñallema Seydi Diallo giɗo Pular jam ñalle mon hettiyankoɓe weldare ɓiɓɓe fulɓe handu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique Ceerno Oumar kabaruji coftal ɓalle ɗemgal Pular toon to leydi Espagne. Han tigi ɓe dawri ko toon to Football Club Barcelona ɓe dawri tigi koye suɓade bawɗo awrdade équipe mo Barcelona woni tigi koye élection président Barcelona ɓe dawri hakkunde oɗo biteɗo Joan Laporta e Toni Freixa wondude he oɗo biteɗo Victor Fons kamen tigi tato ngoni suɓeteɓe toon to leydi Espagne tengti toon to Football Club Barcelona. Ceerno Oumar Diallo no woote o yaaroy fof noon ma en gartoye kabaruji meɗen paaɗi kollen tigi ko hombo ari toon to gardingu to. Sen gimmima to en fannu kalten tigi koye La Liga mo leydi Espagne ñalngu 26 uditino ñande aljuma hakkunde derby Valencia to Mestalla ko Valencia jaɓɓino Villarreal ko Valencia noon fooli ɓe 2-1 ñalawma hanki o noon hakkunde Valladolid e Getafe. Ko Getafe noon foola 2-1 e Elche hakkunde mumen e Sevilla ko Elche tigi fooli Sevilla loggi 2-1. Siftinde noon kippu mo Andalus o saha kam kamen ne ɓe jokki foolede toon to leydi Espagne. Cadiz e Eibar ko Cadiz fooli Eibar loggel gotel e ndiga ñalawma hano noon jokki ñalawma hanki o noon udduno ko toon to leydi e Osasuna kamen tigi jaɓɓino Barca ko Barca fooli ɓe loggi ɗiɗi wondude e ndiga. Ñalawma hano noon uditino hakkunde Huesca e Celta de Vigo kono noon ngal ɗon potital ko loggi tati wondude e nayi wadde noon ko Celta fooli Huesca. Oɗo saha mbo kalten ko derby madrileño noon hakkunde Atlético de Madrid kamen tigi jaɓɓi Real Madrid to Wanda kono noon on saha kam ko Luis Alberto Suarez ɓili hen baluyel gotel. Ceerno Oumar Diallo sanga waktuji 8 e feccere ma Real Sociedad jaɓɓo Levante sanga waktuji 9 ko Athletic Club de Bilbao jaɓɓoto Granada toon to San Mames uddata ñalngu 29 ko Betis Balompié jaɓɓoto e Alaves sanga waktuji 9 ñalawma janngo o. Amadou Badi hoodere Pular gorko mbo Sirama Diallo Boy sen immima toon to leydi Espagne en mbir en gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pular faden ko toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne ñalngu 24 ɓiƴ ɗen ɗon poti koye kikiɗe cankin ɗe fuɗɗa yuɓɓinede hakkunde Schalke mbo 04 kañum tigi jaɓɓino Mayence 05 ngal ɗon pottal noon e kikiɗe cankin Schalke mbo Salif Sané koko darti kay ɗum noon ko caggal tan nde ɓe wasi folede kikiɗe cankin toon to dingiral maɓɓe noon ngal ɗon pottal ko ndiga e ndiga woni ko ngal gayniri toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne heɗoɗen ɗen ɗon potiti jokkino e kikiɗe hankin hakkunde Eintracht mbo Francfort kañum tigi jaɓɓino Stuttgart ngal ɗon pottal ko 1-1 ko noon kay Fimburgo koko fola hay dingiral mum baluji tati wondude ndiga taw noon foliɓe kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe RB mbo Leipzig on ɗon wota tan Hertha mbo Berlin jaɓɓino FC mbo Augsburg ngal ɗon pottal ne kay ko Hertha mbo Berlin kañum tigi foli kay FC mbo Augsburg baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne heɗoɗen e kikiɗanki nden ɗon poti jokkino hakkunde Hoffenheim kañum tigi jaɓɓino Wolfsburg ngal ɗon pottal ne kay ko Hoffenheim kañum tigi foli kay Wolfsburg baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel ɓen ɗon noon wiyeteɓe Wolfsburg e ngal ɗon pottal kay kikiɗankin toon to leydi Allemagne ɓe wawi kay heɓde kartal boɗewal e ngal ɗon potital toon to leydi Allemagne kikiɗankin nden ɗon poti jokkino kay hakkunde Borussia M Gladbach kañum tigi jaɓɓino Bayer Leverkusen ngal ɗon pottal ne kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Borussia M Gladbach kañum tigi fola hay dingiral mum baliyel gotel wondude ndiga potital classico toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne udungal e ɗen ɗon potite kikiɗankin toon to Allianz Arena ko hakkunde Bayern de Munich mbo Robert Lewandowski kañum tigi jaɓɓino Borussia Dortmund mbo Erling Haaland kono noon ngal ɗon pottal Dalek kikiɗankin toon to Alliance Arena ko Bayern kay waɗi no wowi wadde caggal kay nde ɓe fooli ɓen ɗon wiyeteɓe Borussia Dortmund balluji 4 wondude e balluji 2 toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne noon e ñalawma hannde ɗen ɗon potiri kay ɗe jokkina hakkunde FC Cologne kañum tigi jaɓɓino Werder Bremen ngal ɗon pottal ko 1 e 1 ɗo tan e hojomaji ɗiɗi ma ɗen ɗon potite jokku hakkunde Armenia Bielefeld kañum tigi jaɓɓoto Union Berlin toon to leydi Allemagne. Sen nimima toon to leydi Allemagne mbirɗen gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar faɗen ko toon to Premier League mbo leydi Angleterre caggal kay e hitande hikka nde wayle wayleji no heewi toon caggal nde ñalngu 29jo yuɓɓina ha gasi kay oɗo sanga ko ñalngu 28jo potite mum tawete toon to leydi Angleterre yaten hen ko gorko mbo Sirama Diallo boy toon to leydi Angleterre. Ko noon tigi Seydi Diallo toon to Premier League jaten mo leydi Angleterre uditi ñalngu 27jo kikiɗe hanki hakkunde équipe mo Barlen kamen tigi jaɓɓino Arsenal ko 1 e 1. Chelsea United jaɓɓino Southampton ko Southampton jekkiɓe 2 e 1. Aston Villa jaɓɓino Wolverhampton ngal ɗon noon ko ndiga e ndiga. Brighton e Leicester City ko Leicester fooli ɓe loggi 2 wondude e 1. Ñalawma hano noon hakkunde West Bromwich kamen tigi jaɓɓino Newcastle ko ndiga e ndiga. Liverpool mo Sadio Mane toon to Anfield ko kamen tigi jaɓɓino Fulham ko Fulham noon fooli ɓe 1 e ndiga. Ceerno Oumar Diallo siftinde noon kippo mo Anfield oɗo saha kam mbo jogui tigi caɗele toon to leydi Angleterre. Ha joni noon potital ɓurgal fade ñalawma hano Ceerno Oumar Diallo ko derby Manchester ko hakkude Manchester United, Manchester United kamen tigi jilloto toon to Inter Stadium wadde noon ko City jaɓɓoto United. Ngal ɗon potital noon o saha mbo kalten ngal e fuɗɗo toon to dingiral ngal City. Ɗum noon sanga waktuji 8 pawɗi 15 ma Tottenham jaɓɓo Crystal Palace ñalawma janngo noon sanga waktuji 7 Chelsea jaɓɓo Everton uddata noon ko hakkunde West Ham kamen tigi jaɓɓoto Leeds United sanga waktuji 9. Ndiɗo Pulaar ko ɗum woni ko tongunoɗen kabaruji coftal ɓalle e ɗemngal Pulaar ko musidɗo mon Amadou Ba ngam Weltare TV. Amadou Ba di hoodere Pulaar ngam Weltare TV toon to leydi Portugal, Premier League mbo leydi Portugal ñalngu 22 ɗen ɗon potite kikiɗe heccankin ko hakkunde Parcos de Ferra kañum tigi jaɓina National ngal ɗon potal ne kay ko Parcos de Ferra kañum tigi fooli kay National baluji 2 wondude baliyel gotel Sporting mbo Lisbonne kañum tigi udnoɗen ɗon potite taw noon ɓe jaɓina ko Sociedad mbo Santa Clara ngal ɗon potal ne kay ko Sporting mbo Lisbonne kañum tigi fooli kay Sociedad mbo Santa Clara baluji 2 wondude baliyel gotel hande toon to leydi Portugal no heddoɗen ɗen ɗon potite ñalngu 22jo jokkina kay e kikiɗankin toon to leydi Portugal taw noon ɗen ɗon potite kikiɗankin kay ɗe jokkina ñalngu 22 toon to Liga mbo leydi Portugal e kikiɗankin hakkunde kay ɓen ɗon wiyete Portimonense kañum tigi jaɓino Sociedad mbo Tonderland ngal ɗon potal ne kay ko Portimonense kañum tigi fooli Sociedad mbo Tonderland baluji 3 wondude ndiga Gil Vicente kañum tigi jaɓino FC Porto mbo Moussa Marega ngal ɗon potal ne kay ko FC Porto mbo Moussa Marega kañum tigi fooli Gil Vicente hay dingiral mum baluji 2 wondude ndiga Boa Vista kañum tigi udno ɗen ɗon poti taw noon ɓe jaɓino ko Famalicão ngal ɗon potal ne kay ko Boa Vista kañum tigi fooli Famalicão baluji 3 wondude e ndiga toon to leydi Portugal no heddoɗen ɗen ɗon poti ñalngu 22jo kay ma jokku e ñalawma hande toon to leydi Portugal walla kay wiyene kikiɗande ma ɗen ɗon poti kay jokku taw koko fati e ñalngu 22jo toon to Liga mbo leydi Portugal walla kay yaafo ɗon toon to leydi Portugal kay ha hande ɗen ɗon potide ma ɗe jokku kay ñalawma hande sanga kay wattuji 18 fawɗi hojomaji 30 wonande heure uji Europe ko hakkunde Martimo kañum tigi jaɓɓoto Moreirense so yenon ha wattuji 21 ɗi fawana e hojom wonande heure uji Europe ma kay Rio Ave jaɓɓo Farais toon to leydi Portugal ngal ɗon pottal noon kangal tigi uddata kay ñalngu 22 toon to Premier League mbo leydi Portugal. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ɗum tigi woni kabaruji meɗen coftal balli taw ko ɗemgal Pulaar toon to leydi Espagne ko fati kay e sumgoji toon to Fédération Football de Barcelone. En hettike Amadou Ba di hoodere Pulaar no yaadi kay e ñalngu 26 toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne. En yaadi makko toon to leydi Angleterre caggal kay nde ñalngu 29jo timmi yuɓne toon to Premier League. E oɗo sanga ko ñalngu 28jo tawete toon to leydi Angleterre. En hettike gorko mbo Sirama Diallo Boy toon to leydi Mali, Nioro di Sahel, tournoi Zimbo Zimbo. En hettike Ceerno Souleymane Mari Kondi mbarodi leñol ko kanko tigi artani en e ɗen ɗon potite. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ɗo e yesso haalirde ko musidɗo moon giɗo moon Diallo Oumar Dembel Diallo to karallagal to ko Adama Ba gorko mbo Gurel Ndiaye to Weltare TV ko Saydou Abouba kettuki malaki jaam e jaam geno hirane.